wonta ngol moɗa ko wonno ɗon fof mi jagga wonde sawrum yetande yimɓe ɓe jamma nelaɗo Allah roƴƴira o e sifaji makko e sifaji puccu makko ngu eno jamma o way ko ɗum paaɗen bisimillahi. nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o wi mbiɗo waali suudu gorgolam biyeteɗo umma hani wiyama ko aar bintu abdoul moutalab nelaɗo wi mbiɗo woni hakkude ɗaniɗo e ɗantiniɗo gite lelli gite no peeri jomum ɗanaki no feewi nelaɗo sallah alih sallam o wi mi tinani mi matani ha alana farik woni koɗo garɗo jamma o wi damal gallam fugga o wi nden fuggama nenni faaɗimata yo ƴeewoy mani taari fot garɗo jamma fammata ari udditi damal ngal tawi tagore allah e damal he o wimo ko jiɗɗa o uridu mouhammada sohlimi ko mouhammad o ari mana ha joni o rutti e nelaɗo allah o hulani o mañani tawi koye cukalel nden o welli faat kanko faaɗimata o wiya abati baaba nelaɗo wimo nam o wi mi yiiɗo tagore allah ina gayi damal ina jogii yeeso ngo ko yeeso neɗɗo becce ɗe ko becce ngaari kolce ɗe ko kolce puccu laaci ti ko laaci nagge ina waɗi dirje no dutal ni leggal sige kanni e yaaɓuta e luulu e marjane sino nde ne waɗi la ilaha illallah hakkude gueɗe ɗe ne waɗi mouhammadu rasulullah mi wi hoore nde ina asaman jeeɗa ɓiiji mi wi koyɗe ɗe ne leydi jeeɗa ɓiiri mi wimo ko jiɗɗa o wi sohlimi ko mouhammad baaba mi meeɗani wiide jinne kono ɗum ɗo kam wona neɗɗo nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o ummi o are damal he o dari o tawi ko jibrilu alayhi salam o wi assalamu aleyka ya ahi jibril jibrilu wimo wa aleyka salamu ya mouhammad o wi ayu amrin hadata holko kewi beele allah mana ha joni wonko yiiɗi wadde windede walla hono ɗum o wi allah wi ngara o wi no amnorto asamanuji jeeɗi goto fof ɗanngal fetteni ɗanngal duuɓi temedde joyyi hakkude no goɗɗo o ɗanngal duuɓi temedde joyyi hono toon yarato jaaha arsi jaaha kursi jaaha sidratu muntaha taƴa maaje sappo goto fof ɗanngal duuɓi temedde joyyi taƴa wirgalloji sappo goto fof ɗanngal duuɓi temedde joyyi koɗi annore taƴa wirgalloji sappo yiɓere goto fof ɗanngal duuɓi temedde joyyi gara ardul simsima leydi mi meeɗani wopede allah ɗanngal duuɓi temedde joyyi no puɗɗa yaade mana ha joni ko allah kono ɗum mouhammad to e jamma e jibril wi mouhammad haala heewi allah wi ngara te ara min tomi ko yomi wiye ngara mi wima ngara te ara ɗum ko hatere ma ani allah e jibrilu ina heble e ɗum noon mbiɗa heblo jibrilu ina andi rondata ko mo wambatamo tambata ko mo kono jibrilu watta yewno wimo puccu nelaɗo sallah alih sallam ruttima faate e heblade sallllahu taala alayhi wa sallam nelaɗo allah mana fayi makka kaaba o ƴeewi ndiyam biiri jam o looti o salliti mana o fewniti o ɓoorni somti makko danijo waɗi metelol makko daniwol o fawi mana jallaba makko hudra baɗo no bula mana metelol ngol asba fodde tiɗe tati e yeddii caggal gorko celli simbilo joɗɗo mo ñamtani yaramu nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o fewnitima o taarima kaaba laabi jeeɗiɗi o tatti becce makko e multagam duwa woni jaaɓe ɗon nani hakkude hayre nde e damal ngal o ɓuuti hajirul aswad o waɗi garɗiɗi caggal maqama ibrahima darde fatiha e qul ya ayyuhal kafiruna darde fatiha e qul hu allahu becce ɗe ceeka lawƴa ha laaɓi ñoota mbatta no gonno saabu mana o moni hawroya e allah becce ɗe ceekama laaɓi joyyi ñande ɓilano telli ɗe ceekama ɗo hayre rara ñande o yahda dow ɓe ceekama ɗo kaaɓa ɗo nde waɗi baytal muqaddas ɓe ceekama nde allah nanggui jungom fawe makko sidratu muntaha ɓe ceekama nde timmine makko annabagal ɓe ceekama alhaji malik wi ha un duna zini ɓe ceekama laaɓi joyyi ñootol ala bonnani ɗum haydara nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam mon fen ko ɗugurat kañum fo eɗe ñaama eɗe jara hen godi ñamani jarani ɓe fooƴani ɓeyɗani ɗomɗani o faye pucci ngu o yan pucci fo ne ñamani jara anne ko anma ñamde yarde wallahi mi wi tan biram refol fof lekki aljanna ne winda mouhammad huɓere aljanna fof ne winda mouhammad mi nani hunde fof ko dillata ne wiya mouhammad ndiyam ɗam ne wiya mouhammad saabu diggol mouhammad haɗi kam ñamde e yarde somi hayɗani mi ɗomɗani ɓeyi ko an woni puccu makko jibrilu nangi pucci mum waɗi hen kaake addani nelaɗo allah sallllahu taala alayhi wa sallam nelaɗo sallllahu taala alih w sallam o wi jaltini ƴewmi buraka o wi tawni ina ɓuuri mana mbabba seeɗa yettaki mana mbam puccu ɗum woni puccu casat o wi tawni omo jogui koyɗe sappo e jeegom tawni omo jogui mana temedde jeegom widdu
kala ɗo yitere nde yi ɗon holtere nde yoɓat holloydemo laawol ko jibril ko minjiɗa fof o yettoyimo warti nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ina wowi kaccareji ina wowi sifanneji ina andi peese ina andi alkabeje jaɓirɗe omo jogui nogasi kadi ndimanko ngoto fof dañde mum ñalade kala hen ngo dawruno juti kaari tew andi alaji maali haali hen nogas hen tati gari koto deftere e mawahibul laduniya balliti ɗum o wiyete ko ɗaaɗi istalami jeeya ko aljuɗi nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam heblima pari fewnitima darima sallllahu taala alayhi wa sallam laawol gotol omo are makka o yalti makka omo fayi galle makko o ummi kaaba omo fayi galle makko wala o dare dow hayre safa o miiji joni ɗo fayi galle o ɗaccani toon dépasse balɗe ɗiɗi galle makko defani ina hersini o hoota hay daraɗa toon hayre ne waɗi jut ɗo darinoɗo makka fof yerti kanko no yerti o yecciti o tawi jibrilu no dari ina wondi e malaka mo anda jibrilu wimo e mouhammad o winama o miijo ma miijiɗa ngo allah nani ngo dow asamanuji jeɗɗi oɗo malayka kanko jogui arsukaji aduna foof kanko totta allah yamrimo fof yo wat toppitɗe e jungo ma jibril pe mana ha joni e nofri makko wi laabu basal ɗum ɓuuri jawdi bownatte mi laaɓi wi mi laabima basal mi wayde hande mi haara janggo ene keyɗumi mi ñalla lordi sinade to allah ñande karmi mi ñalla rewde allah nelaɗo sallah alih sallam ñande hen omo dare dow saba allah wimo yasin e ma joɓ ayi nelaɗo ƴeewi ga jungo nana yiyani hay goto ƴeewi ñaamo yiyani hay goto ƴeewi yeeso caggal yiyani hay goto te allah wimo yasin e ma joɓ o andi ko kanko haalde o hetti allah wi wo qur'anil hakim ɗum wondi wi qur'ana ñañaɗo o tiiɗi allah suwa haalde noddi kam te wondu e innaka la minal mursalina an jeeɗa koye nelaɗo e innaka la ala siraɗi mustaqim to gonɗa koye jeeɗa koye nelaɗo gonɗa koye tawde allah wimo ya siid e ma joɗ hono yoɓiri o yoɓiri ko ni sallllahu taala alayhi wa sallam nelaɗo wuuri sa limti jammaji nelaɗo ko duuɓi capanɗe jeegom e tati e balɗe tati sa limti ñalawmaji makko ko duuɓi capanɗe jeegom e goho e balɗe capanɗe jeetati e nayyi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam allah wi kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram kala ko woni e yeeso leydi ma maayi yeeso allah heddoto omo andi koyeno jeeya kono allah hersi haalandema ko maayo allah jooɗi ha ɓoyi isa ja nasrullahi wal fatu sa yewi ɗum gantanga wora e tannaka yadkhuluna fi dinillahi afwaja gantanga fa sabbih bihamdi rabbika wastahfiru saabu innahu kana tawwaba sa yimɓe mbatti naatude e diine he ujunnaje andi lajal ma ɓattima allah hetti haalandema ko maayo yo ya ɓooyi allah wi kullu nafsin za'iqatul mawt andi fof ma men maayi omo andi koye joom sittandu allah hetti haalandema ko maayo yimɓeɓe teddini mana ene haala allah wi innaka mayitun wa innahum mayitun an ta maayo heppoɓe maya ɓen kay ko maayoɓe nelaɗo wiya ha wadde heblade yonti o noddi sahabaɓe makko ha joni o ƴeewe kamɓe mbimin ƴeewima o won mbi kamɓe mbimin mbi o ƴeewe dow e less ɓe ƴeewimo hoore ha koyɗe o mbinde ndesdon kayitaji leñol ina ara janggo so tawi manaɓe peeñino ko adimi ma annabaɓe tewe mabɓe koɓe yiɓɓen maɓe juul saabu allah maɓe koor saabu allah maɓe mbad jihaadi saabu allah o diggol mabɓe nawiɓe ha onone mabɓe jawtito siraɗi janggo yawmal qiyama o kamɓe jeeyi keefuji tati kalisaji e kalisaji e kayitaji mbinde ɓe mbindi oyi sifa jam no mbayni mum so mbindi ha gasi on mbaɗe kayitaji so neɗɗo jiine mum kayitaji ɓandu mum waɗi miijeri mum so neɗɗo windi ɗum jogui ɓandu waɗi miijeri mum so neɗɗo hulnima ɗum ɓandu waɗi miijeri mum ina siiɗa e defte mamoudou waɗata koye bowat komi jimani mi haalta faraki mi haalta wolo pular kalantumi noon woma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmi mi bayyina lahu mi nelani annabi so wona e ɗemgal koreji mum ɗi mi haalan on e pular beele ma on mbawno mbawni min ne nannomi koye ɗemɓe ceernaɓe ononne beele ma on nan mbawon gasi ɗum noon ɓe mbindi ɓe moof mbiɗen allah wimo yasin e ma joɓɓe kono o yoɗiri o heɓri ko ni ƴeewen tagore nde tawi ko alaji umaru fuuti jibinaɗo ɗo e halwar hecci hanki ɗo yimum hal pular bamum hal pular koyɗe muɗum jeetati fof fuuti
kala fuutanke ne jiide makko koyɗe jeetati walla jeeɗiɗi walla jeegom walla joyi walla nayyi walla tati walla ɗiɗi kala mo accina fuuta jiidani Cheikh Oumar hay koynal gotal o wona fuutanke koyɗe makko jeetati fof fuutanene makko e bammakko kala ko dañi o adani ko fuuta kala ko yiɗi o yiɗini ko fuuta kanko wiyete nafoore mere goram o waɗi deftere ni wiye Safinatu Sada Lana Malaɓe deftere nde ne waɗi jilli ujunere e jilli temedde ɗiɗi jumol fof ne waɗi jullaji joyi woni ujunnaji jeegom jumla jumla fof sifima hen nelaɗo Allah laabi tati woni sifaji ujunnaji sappo e jeetati siforta ko ni hunde so wona gande ɗum o nawi deftere nde o hollani hay goto ha Madina o yiide e yeeso nelaɗo ha gasi wima ko ni a ɓeydana ustade Alhaji Malik wi deftere nde teep windi hen ko wawi waɗi deftere mum ne wiye nunie jofti koye nunie wiyete ko kulasatu zade fi sirati hayrul arab ene waɗi dammuɗe capan tati ene waɗi jilɗi ujunere e jilɗi capanɗe joyyi fonda koye jamma o waɗi mana hen damal gotal no wonno sifaji nelaɗo Allah tan hoore ha koyɗe capanɗe nayyi e jilɗi nayyi walla capanɗe nayyi e jilɗi tati e sifi nelaɗo hay hunde o fani nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam kamɓe joom defte en ɓe e nden deftere e ɗen defte Sëriñ Bamba waɗi deftere ina wiye jazbul ulub li hadrati allamul ghuyub fooɗore ɓerɗe fewnude Allah dango mbirnide o ɓe sifima ɓe kaali defte e nder defte ɗe sifa nelaɗo o ko ni hono way o way ko ni no jogon moon wiide ni nelaɗo ko gorko dardaro o wona njool o wona dabɓo ko dardaro o sifortake njool o sifortake dabɓo kono kala cawninirɗo e makko mo ɓuuri laalagal hoore hollude ko ɓuuri windere nder no poɗɗa fof o ɓuura ɗon kadi seeɗa nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam hoore mawde no feewi kewɗo sukunu hoore sukkuɗo sukunu hoore ɓaleejo leeɓi hoore daiman jeesaɗi jartaɗi gujaɗi leltiɗi saabu nelaɗo Allah nde wonno ko kanko woni jantal manijo windere nde ko kanko wiyete ummani jantal mani am sori nelaɗo sallllahu taala kala ɗo bettuɗamo omo jooɗi yeesode e darorgal e coccorgal e butellati e meccekke e haayre sino ina e poos makko kala tawɗam nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam mbiɗen hoore mawde leeɓi sukkuɗi daiman jeesaɗi jartaɗi watta karlino pamaro ha juni leeɓi hoore nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ko leeɓi ujunnaje sappo e goho e temedere e leeɓi tati ujunnaje sappo e goho e temedere e leeɓi tati ɗum woni e hoore nelaɗo Allah ko hedde ɓandu ndu ko ha koyɗe woni hen ko leeɓi ujunnaje jeenayyi e capan tati e leeɓi tati e leeɓi jeegom ujunnaje jeenayyi e capan tati e leeɓi jeegom fowo hawri leeɓi ujunnaje nogas e temedere e capan tati e leeɓi jeenayyi ɗum woni nelaɗo andude nde ina harmina ɓanduma jeygol sa andi ɗum yewoye deftere wiyetede mawahibul lubni nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam mbiɗen hoore mawde cikkuɗo leeɓi hoore ɓaleejo leeɓi hoore solti poɗɗoyɗe hoore towɗo tiinde laaɓɗo yeeso jalbuɗo yeeso jaaɗɗo lahal yeeso nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam kewɗo leeɓi ñemambo way ko dow nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam tekkuɗo kooɓal jaaƴƴo haqqillaji nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jaaƴƴo nofru belɗo nofru jooɗoto noon e leydi wi asaman ottina hani ottude ala toon lelde mesalal so wona malaika na ɗon no sujjani Allah walla no haddiri memani leydi nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ɓuttudde jaaƴo dañiri witere jaaƴo ɓatteri witere ɓontiɗo fofol hinere ɓattodirɗo collijete saabu towde hinere moƴƴude mbaadi so hinere naatima mbaadi bonnijete goɗɗodirtu nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ɓamtiɗo hinere mbiɗen nelaɗo joom toni ɓuttini gomsi gomoyli ɓaleji e ley tuppaji joom miiɗe kerle ni kewɗe carñe daɓɓe daneje e ley settade joom nelde dow solani ko noon sudri ɗakkude fewndi durtindi ɓaleeri kurum e ley sokande laabtuɗo ɗemgal ɓuurɗo hendu hunuko kanko goto dañi jaaƴƴo hunuko kanko goto dañi so moosi ñiiɗe makko capan tati e ɗiɗi dow les fof jalka
so solani fuɗirani no boni dow ko 16 ndes ko 16 woni 32 kanko goto dañi so moosi kanƴe fof ɗe jalta goɗɗo so rino ñemtine ŋaaɓa huno ko sa rendaji burginade en nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam sukkuɗo waare tawɗo jamineji famaro mustade nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam juuɗo leggal dande natuɗo hulɓuma keefiɗo benuɗo nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam dande wande ɓorɗi saabu moƴƴude mbaji e leyloyi tade e dande leggal dande jontingal dow natuɗo hulɓuma keefiɗo benuɗo nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam goɗɗodirɗo balaɓe towɗo walabo tekkuɗo semde nattuɗo foloŋaji juuɗo korlal jungo melkitiɗo waɗo e ɗaƴi haydara hen yaltat nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam jaaƴo newre ɗaɗɗo newre gulle peɗeli daaƴi man ina waɗi dukkeji leewi e jungo makko he elle harire newre nde ko mimi kala sella ceganeji daaƴi man koltaki juuɗo peɗeli nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam wala bo makko to banggue nano ina waɗi hectere tew to banggue nano caggal ɗo ina waɗi hectere tew ɓuttere seeɗa wiyama no fote ɓoccode fof wiyama manci ɗum seeɗa no ɗum waɗi foof ina waɗi mbaalu Allah toɓɓiri ɓalewi ina dow he leeɓi daɗɗi tekkuɗi ina puɗi ina taari ɗi no way foof ina waɗi tampe ɗe no winda wonko winda hen holko winda hen ko ɗum bahin tawajja haytu siita innaka mansura taare huccu kala ɗo beeleɗa an ka ballaɗo ko jiɗɗa fof ɗum Allah yiɗi ɗum woni tampe ɗe kala jiiɗo ɓandu ɗum no harma jayde ko Allah wi ɗum nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam jaaƴo becce melsitiɗo enɗi joom sarraba leeɓi poɗɗino simsim ko mbaroji ina puɗe becce ɗe ha taari wuddu ndu ina lelti bangeji fof jaaƴo becce meltitiɗo enɗi moɓiɗo wuddu moɓiɗo reedu ɗaɗ moyiɗo goolli famaro wuddu nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam o wona ɓutto gufu gafaje ɗum noddi puundam o wona cewngel kardi ngel ɗum noddi joote o wona boɗewel boltel mbiyen fuuñen o wona ɓalewel kurum wiye dikkuru howole la bayda danejo tal musamur julluɗo mboɗeeri gorko nawa gonduɗo e sellal mo manka ka dépasse nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam taƴiɗo dadorde hakkude la sakakun wala didduhu o wona malfo mbiyen koyɗe denduɗe koppi denduɗe o wona sorlo mbiyen koyɗe gasne laaka salgadin elle hono jullade fettade on wi loy o wuuraki nano o wuuraki ñaam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o meeɗani ñittade o meeɗani hattade o meeɗani tuudde o meeɗani ŋablude o meeɗani hoyɗitade mbugu meeɗa juurade e ɓandu makko ɓongu meeɗa juurade e ɓandu makko ñameji ɗiɗi meeɗa rendude e reedu makko o meeɗa woytade heege o meeɗa woytade ɗonko o meeɗa woytade nguɗeki kala ñamde nde o ñamima o dole ɗe nde o ƴefta goɗɗum nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam jom needi jantiniɗo nelaɗo sallah alih sallam somo yaha o ɓiroto so joɗima o hofoto so tawi ko saame leydi ko ñamete o fiɗɗa waɗa huno ko wona yidde ñamde ko needi nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam ɓamtiɗo sawtowol laabtuɗo ɗemngal nelaɗo sallah alih sallam kewɗo yurmede barogel ladde meeɗani dogde mo hay lawol goto kala ɗo jooɗi e ladde mo humta haaju makko taroyade walla yaltoyde leɗɗe huɗo ɗo fof mbaɗnamo sutura so humti haajo gayniɗe duttoɗo ɗe gonno sa ariya tawata ɗon haydara ko yalte makko fof leydi wi yeɗaka moɗɗo nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam jaaƴɗo koyngal towɗo ɓernde koyngal juuɗɗo peɗeli koyɗe towɗo kolɓuli pamaro kew ceppere ɗum woni nelaɗo Allah sallllahu taala alayhi wa sallam rasulum bilhaqqi sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo woni darowo waala duuje ina heyɗi tampata fina dawa wolde wona koye koyɗe ina hooru ñoomata jamma fof ujunnaji ɗiɗi darde o waɗanno so fini o dawa wolde mais aliyu wi so wolde satti
minen jambare ɓe fof moni amen toon woɗɗitomo capanɗe nayyi métre so wona ɗum doole makko jana mum maya nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam so menino tawino sukaɓe ne pija e mbedde wiyama guila ko alyatimu bamum ma yo nodde ɗumo mema hoore sukaɓe ñalla rewde hen hoore no uura no lacci miski junngo makko ɗum yiɗo ha yira sahabaɓe nattinomo laafude e hen goto ari tawanimo jama yatan koye beddaji no urno o tawi lacci fof taw urngol ngol ha yettoyomo so omo yaa koyɗe makko ɗiɗi ummotono e leydi te kanje telloto e leydi taw jiwata o tonƴata ko hakkille jaɓani te koyɗe ɗe kolondirani te kanje ummoto e leydi telloto taw jiwata o tonƴata ko hakkille jaɓani hono worata wonta ko ni nelaɗo so ummimano yaha fonda koyɗe ha fota leydi yo minen malama taw nelaɗo dañi haaji minen dañino liggoranimi ɗum leydi ne waɗamo bilanka ndi taƴƴe totta ndiya ndi taƴƴe totta ndiya o taɓal makko fonno wonde leydi ne waɗamo bilanka o yettoyo ɗo fano so yaɓɓe leydi ndu ndu fodde ribo renda meltito koyngal makko yiyetade so yaɓɓe hayre naalde hersa taya koyngal makko lofo e dow hen sa ari ganda oɗo yiɗo o rasulum bilaɗi sallllahu taala alayhi wa sallam o pari o fewnitima o ñantima o yonnima o yeesi waare o fewnitima o juuli o waɗi darde o dari jibril nan dari buragu nan dari nelaɗo no wowi waɗɗade ina andi puccu no suusi puccu no gasi tati ndimamgol fof dañjeni ñalani o lowi koyngal e heedere o miijino o waɗanno ñande fof ƴaɓɓude e baylo sakke sefa mo jooɗo e malaw tawi gasata buragu fiɗɗi nelaɗo waɗi no dari o lowi koyngal heeɓere burago fiɗɗi nelaɗo ayino dari ha timillaɓe tati jibril wi burago a netata ɓurɗo windere ne waɗɗa ma o yewi jibril foftinam baba adama ñande humde nayi hawwa e aljanna firdawsi waɗino koye dow am malaikaji tujjan ɗum ibrahima ñande weddo to joom suudu mum hajara e ɓiwmi ismaila waɗino koye dow am taw foftinta kam o wi oɗo sinno wonano o adama taguetake saka hokke debbo so wonano o ibrahima taguetake saka kami debbo mi ɓiwmi o woni mouhammadou rasulullah burago wi jibril mi jaɓi metade kono on ko jinmi o ko jiɗɗa o pucci fof yawmal qiyamati so gaari allah wiyata kunu turaban gonte leydi wonta leydi yaata aljanna yaata jayngol min jinmi ñande no waɗɗo mo natami aljanna minen watta oɗon pucci nelaɗo wimo jaɓanima ɗum oymo holluma no mbaɗɗortemi burago nayi koppi yeeso ɗi dicce leydi no ngeloba tono juso o watta ni koyɗe caggal ɗe ne daari o wi nelaɗo yaɓɓu nelaɗo yaɓɓe hen hofi wotu o sakkiri to reddi nelaɗo aɗa no jooɗe laali hirka la ilaha illallah mouhammadou rasulullah ɗum woni asra allah tabaraka wa taala wi subhana senade woodani allahi on asra nawɗo jamma asara nawɗo wendoɓe asara nawɗo tawi yimɓe ɗanima asara nawɗo tawi hay goto sinani hol nawɗo o allahu allah holmo nayi bi abdihi jeyaɗo makko allah mane nawɗamo jamma allah ne wawno nawde mo ñalawma ne heewi ligguey en juuli subaka en dawat liggoyoɗen ɓoyata tisubar juule caggal tisubar ɓoyata takkusan ɓoyata futuru ɓoyata jeeƴe liggey ne heewi haajuji ne keewi aɗa sohli yimɓe ne sohluma allah ɗacci ha jamma sa juuli deƴi ha fajiri ɗon ne weewi wona ko jiɗɗa wadde ani allah hay goto anda allah wi leylan jamma allah mani nawɗamo leylan jamma o rituɗamo minal masjidil haram ɗo makka ɗo allah ne wawno nawde mo Washington ina wawno nawde mo London no wawno nawde mo Paris ina wawno nawde mo Misira ɗe wonno guure mawɗe kono allah jaɓani ala ɗo paroɗamo ilal masjidil aqsa holko woni masjidil aqsa alladi barakna hawlahu holko nawruɗamo toon linuriyahu min ayatina hami hollamo hunde seeɗa e kawunɗa saabu ala to ɗo damal woni e leydi faade dow asaman so wona toon innahu ina wawi ruttade mouhammad huwa samiul basir omo nana kala ko allah wi omo yiya kala ko woni hen innahu ne wawi ruttade to allah huwa samiu kanko woni nanowo kala ko yimɓe windere nde mana ha joni haali kanko woni basir jiyowo kala ko windere nde wujuhi tasbih jaa fi l qur'an no foti nayyi yusabbihu lillahi o ko fiilul mudari are ɓurana wona gotol sabbaha lillahi ko fiilu madin are qur'an wona gotol sabbi hisma rabbika l ala fiilu amru gotol are qur'an subhanalladi masdar gotol lillahi nayi are qur'an o ko fiilu mudari o ko fiilu madin o ko fiilu amri o ko masdar nelaɗo sallllahu taala alih w sallam duragu bistimama mo o wi koyɗe sappo e jeegom bidde temedde jeegom kala yitere neewi hoosere nde yaɓɓa ɗon
holloytamo laawol ko Jibril ɗo miijiɗa fof yehi arti ɓe mbeeri e Makkatal Mukarrama leydi ɓuuɓi famarɓe haajuji ɗanima moƴƴuɓe no ndewa Allah nelaɗo sallllahu taala alih w sallam la ilaha illallah tannoɗo windere noddi ɓurɗo windere tawi windere ɗanima la ilaha illallah rasulum bil haqqi sallllahu taala alayhi wa sallam ɓe peewi baygal mo kadi nelaɗo wi min jeni majango yitere Jibril wimi jippo jippino en waddarɗe ɗiɗi mbanmi darɗe ɗiɗi e diine annabi Ibrahima nelaɗo wi mbaɗitimi pucca min jeeyi majango yitere Jibril wimi jippo jippino mbanmi darɗe ɗiɗi e diine annabi Ibrahima nelaɗo wi min jawti yeeso majango yitere Jibril wimi jippo jippino e diine annabi Ibrahima mbanmi darɗe ɗiɗi wono jippima laabi tati e juuli darɗe jeego nelaɗo wi nanmi noddango ha cango mango noddini Jibril wi noto noto wadde mi notaki o wi nanmi kadi noddano debbo lewgu Jibril wi woto mi nooto e wadde mi nootaki on jeeɗimi jimi jomum no tuddi sawru o jawtumi yeeso nanmi noddoɓe hewɓe no nodda Jibril wi mi noot soɓe calminimama calmiti o yimɓe wadde nde ɓe calminnomi calmitimi o nanmi ha cango wonko mango sono yimɓe jinneji nani ɗum kamɓe fof maɓe maayi o wi mana ha joni jawtumi yeeso mi hetti baytal muqaddas ɗanngal lewre balɗe sappo e joyyi min mbaɗi feccere waktu mi jippima laabi tati mi juuli darɗe jeego mbimi Jibril wade men wadde haydara ma sallami ko jippima e lawol ko ko woni oyno jippiɗa adan ɗo no wayi oyno kuɓɓal jol ina waɗi ludde leɗɗe tandarma ina hen gese tandarmaji oyi ɗo woni weendu e beeli aljannaji wonde e aduna ɗo woni Madinatul Munawwara ɗo jogorɗa serde ngara ɗo ɗo koɗata ɗo mayata ɗo lelorɗa ɗo ummittoɗa ɗo kawrata e joomi mbimi ya jippo mbaɗa ɗo darɗe ɗiɗi mana salminde nokku o hadema arde o wi jaaɗen seeɗen jippiɗa o wi on nokku tawɗa no wayi o on nokku tawmomi mana ha joni omo rani omo wi kala mo wayno haynande kaalis danejo omo laaɓi omo wi serkono ko nokku ñaar booji oy ko ɗo woni lamma tawajja tilga Madyana qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil ɗo woni leydi Amir Shuayb ɗo Moussa tawnomo mbimi ya salmin nokku o darɗiɗi oyi garɗa nokku oyi jippiɗa darɗiɗi oyi on nokku ni hono wayi o yastabli ina wayno mana wasorde nayyi oyi a ɗo wiyete Baytullah ɗo Isa jibina leydi Philistine mbimi ya watɗo darɗe ɗiɗi salmina nokku o ɓeni woni o wi nanɗa nodda o mbimi waɗa noot oyi noddunoma ko Iblis sa notinoma leñol ma fof notomo caggal ma oyi wadde mi notaki oyi nanɗa nodda no leebu oyi wadde mi notaki oyi jeeƴimi tawmi ko debbo nayejo no tubbi sawru oyi ko aduna oyi ndeke ɗo aduna yarata sifo aduna oyi sa notinoma leñol ma fof ruto e aduna woppalakata oyi jawtumi yeeso oyi nanmi mana hewɓe noddimi oyi mbiɗa yomi noota oyi ko mawɓe annabaɓe Ibrahima e Moussa e Nuh e Isa mbimi eɓe keppi ko garta ɓe jaɓɓuma mbimi ya salmito e calmitiɗa oyi nanmi ha cango manga so nayi ɗum yimɓe jinneji ma maayi oyi ɗum woni kaaƴe duntirɗe jahannama hen woto en duñano duuɓi capanɗe nayyi hikka ko joni ndi yettillu jeni nela sallah alih sallam jippe damal baygal muqaddas Allah wi Jibril o wi labbayka min wotimama Allah o hottu Muhammad ene dañi koɗo hotta ɗum Jibril ballil jungo mum to aljanna waadi capanɗe jeeɗiɗi leñol ñamde konngol wi ko temedere konngol wi ko ujunere leñol ñamde e jaram o joɗɗine yeeso nelaɗo Allah o wi Allah wiyami teddiri ɗum ummi ko aljanna kala ko welma hen noon ñaam kala ko welma yarde yar nelaɗo talani ñamde haydara o talani yarde haydara ko suɓi kosam cere ɗam o yari Jibril wima yiɗa ko heddi o somi yafima o yetti kosam ɗam o yari Jibril wima suɓi fidrat ɗum woni diine l'islam o yari ha juuti Jibril wima sa yarino konjam ɗam leñol ma fof mutta yara sangara caggal ma sa yarini ndiyam ɗam kamɓe fof ɓe taccita siraɗe ɓe joolo ɓe teɓito e jahannam tawda suɓi kosam ɗum woni fidrat diine l'islam o suɓi diine yar nelaɗo yari ha ɓooyi o yar nelaɗo yari tukkiti yar nelaɗo yari ha timmillaɓe tati heddi seeɗa e kosam o jokkita oye Allah wi ñaame jare woto pantini fa Jibril wimo wadde ko jarɗa ko woni ko yaate leñol ma aljanna toɓɓere yeddinde woni ko yaade jawgol o tottama hay toon façon ni jokkita o jappal kala mo hankadi kuɗen lindi ma woni hen hankadi kuɗon lindi oyi labudde o waɗa hen meɗɗe nelaɗo sallllahu taala alayhi wa sallam oyi Jibril noddini Allah wurtini annabaɓe ujunnaje temedere ujunnaje nogas e ujunnaje nayyo kamɓe fof ɓe gurti nden fof fittade mum e doole mum e darde mum e ƴiƴam mum e tew mum e sellal mum e somti muɗum
ñanti ñantugal mo ha gasi gila baba adama isa ujunnaji temedde ujunnaji nogas ujunnaji nayyi hen temedde tati sappo e nayyi ko nelaɓe ko rusul ɓuuri forde hen mana ha joni temedere e nder e nayyi ko hokkaɓe defte hen nder mana ha joni ko ulul azmi kanko nder mana ha joni ko ulul azmi kanko nder mana ha joni ko ulul azmi